jama jettu be sayi dum jenta bol fendo do kumpital me salmini o mel landi ke sitana ala e modon kala ko woni relala gal adna gal andon do kumpital no weltani no weltori on ko jettoto sayi dum jenta gol men hande alkamsan jetti decembre 2022 sayi on fendo ko men andin tan ko fewdi ka meden kono ko atti ko men addane on tobbe de men tindorta hande tobbe jene musibe me andina on do yite woni ko sunni magasin ji heewudi hande yata ya dum don wadi hande bimbi subaka kanu ko tonde me ara yewtugo non ko bonal leji didi be hebi kanu ku yata ya sey do musibe ara yewte fi be police be ittanobe ka golla mo wiyabe naba ma retraite ka fi de itande 2021 fondo kanu ngula mo ciula woni be teme de dido e chapan e jetato e mabbe woni ko landiti katikitigi artite gol ka golleji mabbe ko fi be hewtani ko be yaare retraite dum nyaawara dum fontano hande ka cour supreme me yewta yon ko buri enide kumpita chaudare tawta de do musibe de do fome watta e sokeji mo kumpital sari bon ko toli jama jettube saaji mo fero do jantagol hare kumpita de ngande e yewte taw fi rawnore yettumbondiral kanyum o sede do ngandi batte ko be rawni yewtere mabbe den hare woni kanyum kadi e mojobe politique he yesobe mum woni ko jetti kongude ko yowondire dun don abanno jeya e bendon hare kanko docteur Yusuf Fofana jeedo e de mojobe UFDG kanko woni ko jetti kongol wondema hare batte kanyum de mojobe sede yawo ko jetti tobbe fi kanyum kadi ko yowondire laamu men gon kaledi lagina do kam dun don no fellintini wonde hare o jallo go fontaado do ko dun won cedia on jabaane non ko fi cedia on holli wonde e laamugo yo rew laabi rewetede din fo fi jallo go yo fonte hakkunde jamaa on leedi lagine do fo e der do non kanko docteur Yusuf Fofana holli wondo be tani kanyu yeso be habbin wonde si taw ninde mo jube cedia daari tabi jallo go alaamu de kaleedi men do hare be waawi ettude fere be jetta jallo go ngal tum wondal be nattira e kodoli go e ka e peyi go non ko leedi go ko tawata din don kaka mojo bere sedi ya wojea fiyo fo wawu e tawtude kani wojalo kisi tay woni yesobe yaltube ben kaleedi fewdo wawata hewtutude ka nokku lagina do e hore hiware ander no holli wonde hara yeso be men you know hanani be wallita gol cedia o fi cedia o way wallita le lagnande ander o transition do feddira e jam ander no kanko docteur Yusuf Fofana wonno ko beediti wonde hara yeso be no hani accude samakala tumbondire de hotel ji e nyaamu laaji be acca bonnugol tan on be dangana laawi e tigi tigi wallitoto den fi golleje de fonte ander kanyum di lebbinogay e naydo ko fi docteur Yusuf Fofana holli wonde won wadde recensu gol jama on fo population on si innama ko non woni kanyum kadi kaydi ji wotire ni ittete ko wete fichier electoral dun jette buri dubi jeddi e der non holli wonde si be enni kalle ko dun don be warata hare no hanani be jokku ko fi to be jokku laawi waawo din artirde kanyum kadi lamgu law e juude civil be dun don non baybe holli wonde kanyum hare cedia on to daaki fi o recensement recensugol jama on doode e der kanyum yewtereji mabbe ni fo colonel mamadi dumu ya lamugo holluno wonde ko lebbi chapantati e jeegom kanyum e cedia on holli wonde der lebbi noga e nay kambe be to daaki fi recensugol population are be no haani ettude laawi fi yo jonnutu lamugo civil be fi are golleji jokkitoto din don bay ko fande wona recensugol jama on jettay dubi joyi hare ko lando aro waawata kippude dum don hospital sewi do musime yewtay fahintina fi kanyum gu lamu are mori konde e rongandi ko kanko ni ministre de l'administration du territoire et de la décentralisation hare ko kanko ka tigi tigi do woni yeso fi kippugol wote fi communal on woteji din tati fo ka meden do de battengu lamu ciula ko dum woni hari e don andi senion e gam mojobe woyonno de ontuma fo woni ko ittama fendo hare ko ministre jo e ministère mo woni ko kippi kanyum gol lawol donde e der do woni ko holli wonde bay tawi di dubi heewude ko fi kanyum di kaydiji wotirde fi kanyum di officier électoral ko dum woni waddi pirina jamaa ha war horeji woni wadi ka fi ndeytaade 2010 ha 2021 dun do woni ko ne waddude jamaa holli wonde kambe kadi kambe ngulaamu do e der o saare do e wote wade be jettay fere be jettay laabi ko tawata kaydiji laabude do fo weltorta tawata modi joma mojobe politique fo hino wondi e wontide kanyum den e bore din kaydiji donde wonde be wattede no sokeje lagine ado kanyum de woti hewtude kanko mori konde woni ko werti dun don hospital se yoti fi be lambe hare yewte fi Ousmane Gawal Diallo kanka de holli wonde se tay woni bay tawi kanyum de mojobe cedia wo jabi ten eni kanyum kadi fellintini fi lebbi noga e nay din don hare wota jama on duman wota mapo do be andu fi din golleji de tobbe sappo de be toddino dembe fuddino keden awawata toddade hunde
ha den yande computer den yande kempita imoda fudo da hare ettino e oreji ado kany nyalande ne toddida dem olle wonde fondo node e be fontino laabi fi fudda gol golleji mabbe ni kaledi do hare wata dum don mapin jama on computer sai mi do musibe yewta fi kanko Umar Silla bi telefoni ke mangi Ibrahima Diallo e Sekou Yaya Bare e do gandi ben hen nyane jode ka figo lewru octobre non nab aka kaso tonde ha o saido be nyaawoji fi be fontaka e der don batte ko kanyu e kur dapelon ko joni tikaade yide nyaatinde den diksin tayi ha joni nyaawoji ben don e baka avocat be mabbe ben kambe kadi be holli wonde ka tigi tigi dum do bittinibe ko fi be client be mabbe hino joga ka kaso nyaawoji ala fontede be ala accitede wonde du do lannibe e mettutude haare ko dum woni kambe kadi be banti kongol be holli wonde haare be nodditi yeso be ben e nyaawitirde den wonde wadu fere kisa be kiliambe be mabbe do e nyaawe fiye be andu ko honto turi do fiwti umpital sey do musibe yehen yata ya dun ko yono ko commune men ratuma do de haare sen yata ya mi andina hande subaka woni ko yite wadi to bonal la molana do dun don non haare ko magazinji woni ko sumika yata ya tonde dun don non di buray di jowi e der non haare kanyum kanko Elage Ismail Diallo holli wonde ko bimbi subaka 6 h woni ko be don dume be holli wonde yite no ka magazinji mabbe batte ko hewti tay ka tigi magazinji di fol lanni sumude ay pus wawane yaltude wonde batte ko be noddi be daninobe giteli wietebe dengal porto saper pompier wonno ben wawani hewtude henya tigi tigi de ben hewta tay ka tigi tigi bonan la molana ka wadi ko hay pus wawane yalde derdi magazinji kanko holli wonde dun do ba hewtido hare be jonniti Allah kam Allah ko be wawi hande kadi der non o won sonnaaji marnodo atali wondo nyawde takko no wietedo buntirabe suma o kanka de hore fesgol holli wonde ka tigi tigi wadi dubi jeddi kanko himodon cionci client be makko hino ton masinji makko nyoyirde harno e derdi magazinji wonde yite ngen woni ko sunni dum do fo ko hay mesalal woni yaltirani mo donde aw ko dum wadi fewte yesobe men wonde be wallitobe fi bonal la molana ka wadiri be ton magazinji mabbe keeji mabbe alaaji ko be gollirta fo dum do fo woni ko boni e der ngen yite do dum ko wadi ko yo nokku yata ya umpital tawi do musibe yahay ka nyaawo jaray ka yaawo je attoto yewde fi ne nyaawore fi kanko Ibrahima Kourouma hare wonno do ministre de l'administration du territoire fondo wosay alfa konde fondo di cuudi kaporo ray libete hare do ngandi kanyum e beli banabe do hino wullitina e hore mabbe wonno ko batte ko nyaawore den nabite rano yeso aw hande wonno de nyaawore ko fontaki kanoku ka nyaawitirde tonde nun on non ko batte kanyum kadi angal hewtugol de kanko docteur Ibrahima Kourouma ka nyaawitirde don de e der non ahi do ngandi Ibrahima Kourouma hino soka batte kriya fonko hennimo e juude waawani o hewtude don be holli wonde ara o hebaani newnanede yaltugol ara tawta ka nyaawore don avocat kanyum be libanabe holli wonde wona ko woni kon warani woni ko buri be mettude ko ko tawi kon ka tigi tigi be newnani o wasitay wonde aw haray kanko o waawa luttube ben haray be kanko woni no min haray mo hitti woni luttube ben ka nyaawoje non so wana non haray nyaawoje non fo ko goto sitay woni ko argol tawta nyaawore haray no hana ko accita wara tawta ko non natti golun do yeso be holli wonde don do wona ko welibe wonde ko nyaanu pijidi woni yarde non woni alaabe e welde umpital sey mi do musibe yewtan fi kanyum kadi e mofo mafo wondo wadde ka l'école ji dum ka kay juude fonctionnaire be ben haray mi andina woni nde hitande kanko o wonno de DPE Massanta wiyete do kanyum kadi Pierre Tchoutoupou kanko wonno DPE on ton e nde hitande 2016 kanko woni e hewti ka nyaawtirde dum non ko ka wiyete do massage manigi woni ko wullite hore makko fi andi gollon tari kanko no feddir hakkunde be haa o DPE jo nojjita ka nyaawtirde haray massage manigi no wullite hore kanko Pierre Tchoutoupou wonde o hino wujji numero makko mo ettira on ko fonction publique jonne wiyeteedo Moussa Zoumanigi awayon tini indele den hino nandi e der do Moussa Zoumanigi har himo jannude neebi e kodonu ko tawata hino woddi fata haybe ala mballitaare ton ko timmi kanko yangi ke ton duubi batte kanyo de hitande 2015 tawi laamu gun jannobe ben hino lelli kasare men be e uno folo trofi jette gol ka gouvernement ya ha janna ka l'école ji e der do Moussa Zoumanigi wadno on folo tiral o jetta tay ko inde makko ne PV makko wadir ko no nandi ko indele de winditete fi hebube ben ol wadi ella ka inde makko do e be windu massage manigi be windi Moussa Zoumanigi batte ko kanko o naba ka jokkiti golleji makko ko don woni kanko Pierre Tchoutoupou o addi goddo go wetedo Moussa Zoumanigi tawna yo Moussa Zoumanigi go golla ko gollata do baybe tawi mo fo ma fa wadi ko tuma be hoti ko kanko DP on sage Pierre Tchoutoupou on holli wonde be hoti kona kri batte ko be darti tay ka tigiti ko Moussa Zoumanigi kon don woni ko hebi kanun kadi concours on e der dum don kono dum tawi ko yahi fi joddi makko ni o wa
wawani hettude joddi makko ni dun tawi sattiribe hatayi ko be kanko massage manigi o wulliti hore pierre tutupo holli wonde kanko wona kanko woni ella wona kanko woni jenude matricule ji wona kanko woni ettude fonction publique kon tigiti kanko ko kaydi be indele windi e mo woni ko jonna fio affecté meben woni ko ni woni ko yewtiri kono be holli wonde haraybe fontita nyaawre nyande e nogay e lew nande dogay didi lewru décembre hôpital sebe do musibe yewtan fi momadi makki wulare haray o kadi no hengene jude ka finde hitande 2017 dun ko nyande nogay jetti juillet haray batte kanyum kadi faggitanagol huubingol lajal e bengu makko dun ko o sonnaaji wetedo maaxi sa sampul dun wannay den hitande der kanko makki wulare nyaawaje makko ko fonta to ngande o holli wonde kanko ko yewti wonde wala kanko huubini lajal o sonnaajo makko wonde on o accu on har hino yawde kanyum kadi e reunion sere batte ko kanko o yalti o yey pied dallo dun ko telen nongo wonde o artude wo bimbi ko ari subaka on yurni tay ka tikitigi bafangal sokori ndey o yi kanyum o sonnaajo makko no wali ka leedi kono on lajal mo huubi batte ko huuli kom ko do woni dogi o jawri ka etage o dogi o cippo dun ko wadi ko kippi on tuma o jettinabe o yubbiti ontuma o dogi kono ka tigitigi ari haani ko yani faddaabe jettuma men abi kala butane ontuma be holli wonde ko beego makko woni ko lajal mo huubi ontuma non be holli wonde haray ko kanko woni ko huubi ne lajal beengu makko beengure kanyum o sonnaajo wonno ko seediti wonde ton kadim ka nyaabitirde wonde o hino woowi piwde o sonnaajo o no woowi lettude o sonnaajo haatoode o sonnaajo wullitinoke hoore makko ka DPJ batte sonja ko woni kon fawde o sonnaajo e nder ɗum kanko makki wulare holli wonde haray sondu wo sonnaajo hollitanomo yimɓe makko ɓe no kambande mo batte ko jokkodiri kon e kanko e makki wulare aray kanko anda ko hombo warimo kono kanko hina kanko wari ɓeengo makko few o holli wonde o taw on no maayo e nder noon harayɓe holli wonde harayɓe ɓurtinay tefforeji ɗi fi jokkitigol nyaawoji ɗen e saayji aroji hôpital so yewi ɗo musidɓe continuay fiiɗi nyaawoji en jokkitoto fi nyaawoji yewten fiiɓe policier ɓe naɓanoɓe retraité nde hitande 2021 ɗum ko jeenay novembre 2021 colonel mamadi dumboya wonno ko yaltin décret naɓi ko yaata yimɓe temeɗɗe jowo capantato e jeɗɗo policier ɓe onaɓe ɓe retraite e nder ɓen temeɗɗe jowo capantato e jeɗɗoɓe woni temeɗɗiɗo capanɗe jeetato holli wonde kamɓe ɓe hewtani yawgo retraite batte ko ɓe ɓangini kaydiji maɓɓe ɓe yeyi ka ministére de fonction publique ɓe yeyi ka ministére de la sécurité ɓe naɓani ɓe kaydiji ɓe jaɓani yaltindeɓe yiltintinde ɓe ka golle maɓɓe wattiɗaɓe ka fonction publique wonno ko ɓe wulliti hankatinna ka cour supréme dow e nder ɗum ɗon ɓe ƴetti avocaɓe ɗiɗo ɓen avocaɓe ko maître frédéric loi e maître alpha mariama diallo batte nde ñaaware ko fonta hannde wonno kañum kadi darantoɗo laamu ngun tonɗe ka ñaawoje ton holli wonde ka tigi tigi o lannani windude kaydiji makko o tawata o waaway kañum kadi e daranoraade ɓe kon ka ñaawitirde haray mo landiti yoɓe naɓiri ñaawirde nde yeeso nder ɗo maître frédéric loi o holli wonde o yaalitana e mum ko fii hay kamɓe tigi ɓe hendaaki kaydiji ɗi ɓen ɗon hoolorɗin ɓe jannga ɗi haray ɓe newnani ɓe nattirgol ñaawor nden ha ñande nogay ɗiɗi lewru décembre hôpital so yewi ɗo musidɓe en yahay kindiya kindiya mi andina o wonde o nambara muwolanaɗo woni waɗi hankin ka lawol kindiya mamu ɗum ko fewde linsan ɗum ko accident muwolanaɗo woni ko waɗi ton jeɗɗo wonno ko lajal mo huuɓi capantato e jowo wonno kanum kadi ko barmi ka accident ɗon ɗe e nder ɗum o vice maire on ka commune linsan ton ko sifani en ɓeweteɓe kabini kaake o holli wonde ka tigi tigi ngal o towal hari no rondi passager ɓe timmay capanɗe jowo ngal no iwri kankan batte ko ɓe hewti linsan wonde hari o hino dogude fata ko wona seeɗa kono chauffeur jon ettodinoye auto on ka tigi tigi ɓe yaari ɓe feɗɗi kañum kadi pon on ɓe feɗɗi virage ji boyi ko fewde ko ɓe hewti ka pon e tele mba yombo hure wonde ko ɗon woni batte ko feɗɗi pon on ka tigi tigi o yehi o honkoyi e leggal awa auto on wonno ko wayliti batte ko wayliti jeɗɗo wonno ko lajal mo huuɓi capantato e jowo wonno ko barmi woɓɓe maɓɓe no heeli awa kanko o maire jo holli wonde barmuɓen doginano ka labutani linsan ɗon de fi yoɓe wawi e ñawdede ɓe holli wonde jeɗɗo ɓen kadi haray eɓe e sokeje maɓɓe ha ɓe anda ko humɓe jeyi ɓen ɗon wonno ko humpitoɗen ɗum telema e linsan hôpital so yewi linsan yeehe maali yembere yaayi dugun tunni haray ɗon kadi ko o elijo ko yeesojo ka hoɗo dugun tunni ton de wiyeteɗo ibrahima tanu diallo woni ko ɗesi e warede ka lawol ɗum ko ñande talata jeegom awa haray ɗum ko ñalorma teɗɗen batte ko o wonno ewde ka maɓɓe dongol goroje awa batte kanko ko kanko mamadou ibrahima tanu diallo o sifi wonde o yahuno ka maɓɓe batte koye
wayno ka mabbe dongol goroje ari himo wakki sak moy hore muto makko TVS ro ko ari ha o fedde ton on dokara ko don woni ka tigidi ko goddo jetti finkari felli mo bay o yani wonde ko don woni ko ari bambiti sak makko dogide sak on hare der on sak ko million goto e gulje temedidi e mbudde cewdi seeda wonno der ton dun don non jettino sak makko jetti muto makko dogi lawodi mu ko ado dogudo jettino mo dasi wonabi ko sara e der don bay on habani batte ko wawi etade ha hewta ka lawo ko don woni andidiral makko ko ari ko jettimo ballitaari yeso ben ka hodo tonde wawi dogindemo ka labu tani e der do nyando ben holli wonde bay hewti be fo be wallandirno be operimo fondo do hare ngurna makko ye baki be wawno hiwde on don ka nokku dungon tunni umpital jama jettube saaji mo jenta gol mare ko do kumpita me marno ko me watta e sokke je modon e saaji jaroji ni si Allah won newni assalam